rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Derraɓe woodi hadisewol imam muslim fillani en ngol sahabojo beeteɗo Sufyan ibnu Abdullah as-Saqafi o wari ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wiyata annabijo he an nelaɗo Allah mi yiɗi ha mi ƴame hunde her silama, hunde man bo wala mo ƴamanmi nde sina an tan an annabijo sallllahu alayhi wa sallam. ɓawaɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam wimo ko ƴamɗam her silama kam fu ɗum kuuje tati: qul amantu billah thumma istaqim, bimana kuuje ɗiɗi kanje wiyete silama fuu, bimana mbiya a nuɗɗini Allah ceniɗo ɓawa ɗon bo ɓoocoɗa dogoɗa dow nuɗɗingo man, ɗo wiyete dina men fuu. kajo Allah ceniɗo de ɗum manta mumin en wi alladina thumma istaqamu, ɓawa ɗon ɓe ɓooci nde waddi haala imana ko a aya man ɓawa Allah ceniɗo waddi haala ɓoocaki. ɓi adamajo julɗo o ɓooco her dina mako, fanna ƴiƴam mako ɗon dogga her ɓandu mako, o ɓoocake no ha lewru salinu kayru wiyete, walla lewru ndu gondiɗen ragare lewru suumaye, o ɓoocake no ha nder lewru suumaye. mo o rewata o ɓoocani ha nder lewru suumaye ɗo kañum wiyete jawmirawo ha lewru juldandu ɓe ha lewru layhaji fuu. ngam majum imamul hasanul basri rahimahullahu ta'ala o wi Allah ceni ɗo waɗay kuugal muminijo ɗo ɗum hunde timmore, bal hunde man ɗo nde ɗon doogi ha mayde warana ɓi adama mayda ɓe kuuɗe ɗe o huwata man. ɓawaɗon o jangi konngol Allah ceni ɗo o wi Allah ceni ɗo wi wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin. he an julɗo rew Allah ceni ɗo ha imanaku warane. a tawan ha ñalɗe ɗe gonduɗen ɓe ñalɗe caaliɗe fuu a tawan yimɓe ɗum mata dakam dewe ɓe kaɓata rewgo Allah ceni ɗo. gal naafe a tawan yimɓe ɗon naafa, gal julgo yimɓe ɗon juula, suumago kanjum wiyete hoorejo yimɓe ɗo cuumi, yimɓe ɗon jaalira tafsirji, yimɓe ɗon ƴama ko larani haala fi dina mum, ko larani haala suumaye. ngam majum to suumaye waɗi tawa su'alji ƴami ɗon gargarna jul fuu ɗon holla en himmiɗinago julɓe be lewru man, e noon bo be margo lewru man batte her lattiɗum julɗo. yo derraɓe dakam dewal be dewal ɗum hunde nde tayrata. ko waɗi bo ngam ha ɓaawo en mbiɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallama wi abdoullahi saqafi o wi qul amantu billah thumma istaqim. yo an dewowo Allah cenɗo ha suumaye ɗo, to suumaye timmita mbiya dewal man timmi. ngam to a timmini dewal be timmugo suumaye a tinatako, ngam dewal ɗo so boteri ɓe ɓi adamajo julɗo ha o yetto her hawrire mako. ngam majo Allah cenɗo umri annabijo o wi wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin. yo be dewal be rewgo Allah cenɗo nden matata dakam ngendam ma, to a wurtake dewal a matata dakam ngendam ma. ko waɗi nga Allah cenɗo wi man amila salihan min zakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah cenɗo goɗɗo huwi kuuɗe boɗɗe fotan ɗum suumaye, ɗum ɓaawo suumaye, ɗum kala ko nde oɗon doogi oɗon huwa kuugal kuuɗe lattiɗe boɗɗe. Allah cenɗo wi wallahi min ngeɗinan mo ngendam lattiɗam belɗam, ngendam lattiɗam ɗam welanan mo ha nder ɓernde maako. waɗo Allah cenɗo wi wala najziyannahum ajrahum bi ahsana ma kanu yamalun. ko wiyete ngendam belɗam, ngendam ɗam ɓi adamajo wundotirta be jawmiko, ngendam ɗam ɓi adamajo sonnidirta be jawmiko, ngendam ɗam ɓi adamajo hokkata holare ha Allah ceniɗo, e ngendam ɗam ɓi adamajo duumoto be rewgo dow rewgo Allah cenɗo. derraɓe en tumake her lewru nduɗo, e non bo en a tawan ɗuɗɗum nder meɗen bo yeɗitini jemmaje gal jiha rewgo Allah cenɗo. a tawan yimɓe ɗuɗɗum acci gedde, en ɗon bolwa tum tawa to suumaye waɗay tawa goɗɗo feere ɗo wayi to gedde, amma to suumaye waɗi o warta o goɗɗo rajulun mustaqim, ɗum goɗɗo lattiɗo ɓoociɗo. to bo ɗum ɗon gondiɗa konngol Allah cenɗo wi la'allakum tattaqun. yo wakkatiyel ngel yimɓe guurdi be muɗum lewru walla hande ñalɗe no gas e jeeɗiɗi ɗo, kangel man ɗo sey ngel nutta batte ha ɓi adama. ngam ɗum jangirde a saati bakin lewru walla a jangi bakin lewru, warta jangirde man ɓaawo lewru man ni a sakkinide kam jangirde man nana fay. yo ngam majum ha nder lewru suumaye ɗo ekkitini en kuuje jur, jangirle ɗuɗɗe lewru suumaye man ɗum modibbo jattiɗo mawɗo ekkitini en kaza, ekkitini en kaza, ekkitini en kaza. ha gadden exemple kuuje ɗiɗi nder lewru suumaye ko ekkitini en. aran kam lewru suumaye ekkitini en suumago. a tawan yeeso lewru suumaye goɗɗo ɓe colnan do haala suumago ɗo rayeje, ta suumake altine be alamisa kaza, ta suumake ni o wawata, o haɓa fuu o wawata. amma to suumaye waɗi ɓe sago maako ɓe yerdu e maako o nasta nder suumaye man oɗo yerdi,
da hikka no giɗen nangue satire noy fu amma yimɓe gerdi cuumi noon ko waɗi gam lewru suuma e man kayruɗo haala maru feere e noon gajiya janngugo qur'an a tawan goɗɗo feere yaake feere qur'an ha lebbi sappo e ɗiɗi fuu o janngatande hande furɗa dow latti ɗum do pangderi maako o sottinade gallo o sottinade gallo amma to suuma e nasi banni taw o jannga qur'an man marraje ɗiɗi marraje tati yaake feere yimɓe feere ka marraje nayi goɗɗo feere balɗe ɗiɗi balɗe tati tawa o timmini qur'an yo ɗum ɗo ko ɗum yiɗi wiigo exemple ɗi ɗiɗi gaddumi ɗo ko ɗum yiɗi wiigo ɗum yiɗi ɓi adamajo julɗo o anda kala kuugal ko ngale o wawan huugo ngal tata o laara sey wakkatiyel kaza walla naam lewru sumay ka woodi darja ɗum lewru allah cenɗo tongata seeɗanji noy noy woodi darja dow lebbi luttuɗi amma ko kuwata her lewru suumay ɗo to a waɗi anniya a laɓɓini anniya ngam allah ceniɗo a wawan huugo ɗum ha lebbi lattiɗi luttuɗi bo deweɗe nde wannoɗa allah cenɗo ha lewru suumaye ta ɗisi hoorema a saawi muñal nder toon a wawan rewgo allah ceniɗo ha lebbi lattiɗi luttuɗi ngam majum lewru suumaye bana mbiɗen ɗum lewru lattiɗu toddindu dewe ukketoyndu her maaru a wawata ukkugo ɗum ha lebbi luttuɗi amma a wawan huugo ko huwete ko reeta man walla bo ko ɓuri reeta her lewru suumaye nder hoorejum man nder ko aynata dewe lattiɗe aɗum no ayna ha nder lewru suumaye ɓaawo suumaye bo ayna ɗum ihlas mi mana waɗgo kuugal ngam allah a suumake iga fajiri ha asiri wala giyanɗoma wala ɗellitiɗo doma a yaray ndiyam a ñamay a waɗi ɗum ngam allah ceni ɗo yo nden kam suumaye waddani en jangirde mawde kala junɗo fuu ekkititto ihlas ha kuugal muɗum mi mana kuugal ma ngal dewrata allah ceniɗo ɗo a waɗan ɗum ngam allah suumaye a suumanake allah deydey no a suuɗoto jara ndiyam a suuɗoto no ñaama gurtoɗa mbiya yimɓe a ñaami a yari amma fo a acci ɗum ngam allah cenɗo yoɗo suumaye ekkitini en yadamajo julɗo suumaye o wurtake her muɗum janginimo an julɗo kuuɗe ma ɗe gaɗata ngam allah fuu a laɓɓinande ngam allah iga tawhidima ɓawaɗon tokkago annabijo kala kuuɗe luttuɗe fuu suumaye ekkitinima ɗum e ɗon kadi bo suumaye ekkitinte almuhafadatu ala alfara'id rengo lattiɗe kuuje lattiɗe farillaje kuje lattiɗe farillaje her dina bana aynugo wakkati mum joyi suumaye bana aynirɗa wakkatiyel man to ha gayroɗa a yiɗa se gon waɓɓoɓe mbiya a yari ñelde man to yake nawmin go aɗora espace seeɗa hakkunde man to ha cumtoɗa a sumtata ko avant wakkati noon wakkati joyi bo suumaye ekkitinte her majum wakkati daɗatama to zuura waɗi a waran juula to asira waɗi a waran juula ko waɗi leerno aynuɗa ha suumaye a yiɗano wonnugo goɗɗum ekkitinte aynugo farillaji lattiɗi luttuɗi gal jiha julde ma yo ɗum ɗo bo fu nder ko suumaye ekkitini en e noon bo suumaye ekkitini en dewe lattiɗe garanɗe ɓaawo suumaye man bo ɗe koyɗe nde a yari bone lewru aɗon usi kam suumago ñalɗe tati nder suumaye nder lewru a wawan suumago altine be alamisa a wawan walla bo suumago kala ayyamul bid a wawan yo ngam majum ɓi adamajo julɗo ko suumaye timmi bo modiɓɓe mbi suumayeje timmay suumayeje ɗo lutti woodi suumaye garanɗo ɓaawo suumago lewru suumaye ɗo annabijo sallllahu alih wa sallam o wi man sama ramadan thumma atba'ahu sittan min shawwal kana ka sawmi dahar annabijo ta a suumake lewru suumaye ɓaɗon a tokkitini ñalɗe jeego ha lewru lattindu juldandu annabijo e mbar jarima bana on cuumiɗo lebbi sappo e ɗiɗi yo lewru suumaye timmi amma suumayeje ɗon lutti juule suumaye timmi be naafilum amma juule farillaje ɗon lutti be naafilaje allah cenɗo mbiɗo hafizu ala salawat wassalati l wusta wa qumu lillahi qanitin e noon juule witri ɗon lutti juule naafe jemma ɗon lutti e noon bo kanjum allah ceniɗo wi wa min alleyli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda e noon ɓaawo dewe ɗe ɗo fuu a continue ɓaawo suumaye yeeso julde suumaye waɗa ɗo woɗi dewal gongal feere bo annabijo farliɗiningal dow meɗen enen julɓe sey gaɗen ngal kanjum wiyete zakka yarande yadamajo julɗo fuu to o suumake zakka yarande o waɗa ɗon wajibi dow maako kanjum hadis ibnu oumar fillama ha annabijo sallllahu alih wa sallam o wi farada rasulullahi zakatal fitre annabijo farliɗini zakka latti ɗum zakka yarande bo ɗum ñamdu ittata dokka talaka en ngam ha beltinoroɓe ñalade man yo koɗe allah cenɗo annabijo sallllahu alih wa sallam umri en mbi gaɗen zakka man ɗo e ñamdu man dokki en ha ragare suuma e man ɗo ngam latto ɓi adamajo to latte ko ɗon no suumi woɗi gewte ɗe o yewtata ha nayyi walla woɗi giɗɗe ɗe o larata ɗe ka nayyi yo kanjum man ɗo to hokki zakka man ɗo wara itta latti ɗum zunuba latti ka pamara feƴƴi ka her mako her suuma e man e latto bo talaka en bo ñande man bo ɗon teyi ngam ñalde julde ɗum ñande lattinde nde allah cenɗo farnorto ɓe tagale muɗum her seyo yo goɗɗo to wala ko ñama en andi o seyatako amma to lattake o woodi ñamduwal o neldimo ko o ñama kanko bo o hawta noon
be sai o hawtan be modon her sayo e non bo ko Allah cenido ko annabijo wadini en zakatul fitr man do modi be min ga wangingo yettugo Allah cenido an biya damajo jullo a jamo a jalirdo a sumake balde capanɗe tati ɗume ha ɓadoroɗa Allah cenɗo ɓe yettugo mo itta hunde seeɗa nder jawdi ma dokka mbiya nda Allah cenɗo mi yettima ngam ko waɗi mum ngam mi sumake mi jamo mi jalirɗo e noon yimɓe am bo fuu gettima mi hokkani ɓe latti ɗum zakat alfitr man yo zakatul fitr man ɗon waji bo debbo dow gorko bana wari hadis ibnu omar maccuɗo ɗum dimo fu ɗo waji bo dow maako enon ko ha gonguel reedu bo to waɗi lebbi nayyi yiɗama ousmane ɗum affan ɗon no ittanano ɗum latti ɗum zakka yarande man e noon kadi bo zakka yarande man ɓi adamajo ittan ɗum deydey ko ñamete her wuuro bana men ɗo ɗum marori be gawri be masarji kanjum wiyete jaali ha wuuro meɗen man kanjum mon ñamete kanjum ittete her zakatul fitri man e noon bo ittugo zakatul fitri man ɗon sembiɗe wakkati fajiri julde fajira julde latti ɗum farilla ittugo man amma yeeso fajiri julde modi ɓe giɗi ɓe yiɗama ɓi adamajo itta zakka yarande man yeeso julde be ñalde walla ñalɗe ɗiɗi kanjum annabijo sallllahu alih wa sallam wi ko moye itti zakka yarande man yeeso julgo fa hiya zakatun mutakabbala ɗum zakka jaɓaka e to a itti ɗum ɓaawo julgo bo annabijo wi fa hiya sadakatun mina sadakat ɗum sadaka nder sadakaji yo derɗaɓe to suuma e wari timmugo banniɗo ko hani ɓi adamajo timmitina suuma e man ɓe istihfar o ɗuɗɗina tuubu o wartana Allah ceniɗo ngam ko waɗi ngam a tawan kala dewe lattiɗe mawɗe ɗe ndewreten Allah ceniɗo ɗo fuu ɗe ɗon timmira ɓe istihfaru torago Allah ceniɗo yaafuye hijju ma to timmi Allah ceniɗo yimɓe ɗuɗɗina istihfar julde ma to timmi a silmini gaɗa astahfirullah ɓawɗon jokka dewe luttuɗe yonde dina man cak timmi bo Allah ceniɗo timmitini ka ɓe annabijo waɗa istihfar ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir tora Allah ceniɗo yaafuye yo kala dewal ngal ɓi adamajo timmitinal ɓe tuubgo wartango Allah ceniɗo ngam maji Umar ibn Abdul Aziz lattake no to suuma e wara ragare banni o lamɗon o windana gouverneur en o yahe timmitine suuma e moɗon ɓe istihfar torago Allah ceniɗo yaafoye timmitine suuma e moɗon ɓe sadaqatul fitr ɓe zakka lattika yarande ngam majum ɓawɗon o windana ɓe o wiya ɓe mbiye bana babirawo moɗon wi rabbana zalamna anfusana wa in lam tahfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin ɗo ɗum istihfar annabi adam alayhi salatu wassalam tori Allah cenɗo yo derraɓe jangirde suuma e ɗo ɗon jangina en kuuje jur ɗon andina en kuuje jur nder ko andini en jangini en e limti kuuje goɗɗe feere ɓi adamajo ekkititto rewgo Allah cenɗo feere muɗum hawtanta Allah cenɗo bana o yaray ndiyam ha suuma e ɗo noon Allah ceniɗo bo o hawtanta ɗum e noon ekkitinan ɓi adamajo muñal e noon ekkitinan ɓi adamajo himmiɗinirago be dewe nder suuma e toon ko mo fiiɗa wakkati mo wonno waasu nga to daɗimo o yaha nga waasu nga to daɗimo o yaha nga kaza tawa to haalaji o wolwanno o usta tawa yo ɗo ɗon programme wakkati maako yo noon suuma e waran organise yimɓe her wakkatiji muɗum yo to suuma e man salake bo an julɗo kam organise wakkati ma keɓa latti ɗum kuwa kuuɗe boɗɗe yo ngam majum ɓi adamajo haɓa kuura ɗum de latti ɗum luttuɗum ngendam mum ɗo ngam ngendam ɓi adamajo kam fuɗɗo feɗotiri be dewal mum wiyatake wakkati ngel kam mi rewi Allah cenɗo amma ɓaawo ma ngel kam mi darni dewal wala ha julɗo kam ngalla cenɗo wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin rew Allah cenɗo ha mayde warane ngam ma yoga nder modiɓɓe saaliɓe nde ɗon yiya yimɓe ɓurnal fuu to suuma e waɗi mboota to suuma e salake lorto ha kuuɗe mum ɓoyma o bi'sal qawmu la ya'rifuna Allah illa fi ramadan halli yimɓe ni ɓe anda Allah cenɗo sey her lewru suumay to ngam majum derraɓe sey yimɓe kabda bana tongori her lewru suumay man gaɗi tiiɗe gal jiha dewe man ɗo suumay man timmi bo mo ndewatano suumaye ɗo kanko on ɓaawo suumaye bo ndewata kanko wiyete rabbul alamin tata anniyama sañjo tata kuuɗe ma canjo nga anda yake feere anda nde waade warante sakko waade wara tawa aɗum dow kuuɗe lattiɗe kalluɗe Allah retendo ren en ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun fadhkuru allaha al 'azima al jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkum